weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni ton juma matama Wourossogui Bakel Tambacounda Kolda kon waktu yoni ha to Fuladu Vélingara eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ndi Sénégal hanki o ɓiɓɓe leydi ndi kala jalti yoga e guure taweteɗe nder Sénégal e hoore muɗuma ngam hollirde ɓe weltare mabɓe ɗum ko caggal nde baroɗe teddungal nde leydi Sénégal mbawi folde kippo mo leydi Égypte to leydi Mauritanie catal e fawo toppitingala nden kay kisal nguura windere ɓe kolliti ɓe teskima leydi Mauritanie sukaɓe hewɓe ene jogui ŋakkere haaranduru jeeyi sababu sukaɓe hewɓe wasde hen pittali mumena to leydi Mali ñorodi Sahel ko caɗele jangde jangguinoɓe woni ko tawete toon ɗum ko caggal nde bifta goto e gardiɗo école toon to Beema école aji kewɗi guddi e nder ona diwana to leydi Guinée Conakry wonande pelle jaydiyankoɓe bindi talkuru faade hooreji leydi ngam wullitade caɗele mabɓe ɗeɓe dañi e nder leydi ndi guilay ɓen dumbeteɓe jaydiyankoɓe eɗin jayɗeli guddaɗi taw kadi koye dow ŋañŋañalde kabruji men manamina to Burkina Faso Nigéria min jatan to Benin Ghana Cameroun ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗena kawis eki lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e mum ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko koko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo no safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sobade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo no yawrani on golduɗe e prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoullahi sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo huune konne wiiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande 15 siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal taweteɓe toon to Tanzé ne tawi nder leydi Maroc gila tan ɓe jeehi kamɓe ko toon tan ɓe ɗufni jomiraɗo on rokkiɓe hanki o wonande kay dañde polgu e yeeso équipe mo leydi Égypte taw koye loggol Sadio Mané ɗum jeeyi sababu noon hanki o Sénégal kala dilli hanki o noon caggal nde macce ɗe gasi kala ɗo turnuɗa kay e nder leydi ndi ha tente Dakar kala hen ɗo jaaɗa kala tawata ko yimɓe ne jalti ha heewi moni kala ne holliri hen weltare mum mawde no feewi hoorejo leydi ndi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye yeeɓiɗen macce ko toon to Dubai woni Abu Dhabi ko toon o holliri weltare makko mawde no feewi o windi ɓataki makko faade baroɗe teddungal omo jokki hirjindeɓe haaɓe gadda hoodere ɗimmere ɓe gaddan ɗum leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko noon kanko Sadio Mané oɗo hen hanki kay gonɗo ndi mbarodi hanki ndi ganduɗa ene ŋaafi tigui wonande ɓeɗo hen wiyeteɓe wolande ɓeɗo hen équipe mo leydi Égypte on caggal nde loggi loggol makko o gayni kay o wayno araray e nder windere nde kala inde makko nantinama e nder windere nde kala ɗo jaaɗa kala ko Sadio Mané ha tenti noon to leydi Maroc e nder yimre nde innira ɗum kanko on Sadio Mané ko wona ɗum kono hanki o huccodiri e on jeeyi ndenke namdinoɗomo kifa kay wonande ndi kuɓeri ndi hanki noon o arti hen o holliti oɗo hen final woni final makko cakkitiɗo mo fettata hankadi ni taw koye équipe mo baroɗe teddungal kanko noon entraîneur Papa Thiaw holliti Papa Thiaw o yadani hen hay seeɗa oɗo saha kay ndi mbaroldi ndi ganduɗa susni sasni ferori lawol e kala saha waccata ɗum e yaari ni Idrissa Gana Gueye holliti haalande Sadio Mané nde betti ɗum no feewi oɗo saha ɓe jaɓata Sadio Mané ene dartina ɗo hen walande kay fukko koyguel mum koko jokkata taw kadi ko 12 o équipe baroɗe teddungal mo leydi ndi Sénégal hanki o noon oɗo hen victoire jeeyi sababu Sénégal yaade final oɗo saha Sénégal hawrata e final ko leydi Maroc ɗum ko caggal nde Maroc teɓɓiti wonande kippo mo leydi Nigéria kippo mo ganduɗa gila tan ndiɗo ko ɓeeri fuɗɗi kañum koko hari no feewi koko fiyata tan ha yetti hanki noon ko hanki ɓe teɓɓita par tiro bi hakkude mabɓe leydi Maroc kono ɗo saha teskede kay wonande ko Maroc kamɓe baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal jogori kippodir ɗum waɗata ko ñande alet paɗoɗo hen noon so jomiraɗo haaji toon
to leydi maroka caggal hanki noon walande nde Sadio Mané loggi bi o jangguinowo alquranil karim biyeteɗo Boubacara Ba mo ganduɗa taweteɗo toon to Kermassar ko ɗon tan dañi mal à l'aise gam weltare ɗon noon ronki fofde caggal muɗon nde nawa to suudu safara ndu Kermassar ko toon yalti aduna sehil makko jangguinowo alquranil karim biyeteɗo Madi Cissé arti e hollirde ɗum ɗo henna ko baɗe Allah ko kawisaji mawɗi no fewi ko waɗa ɗum ko kadi toon to Ziguinchor wonande kay ɓen joguiɓe motoji mumen koye motoji ɗi pelɓodiri suka biyeteɗo Oumar kañumne wasi hen fittandu muɗum taw kadi ɗum kala hanki koye sifa weltare taw wonande ko baroɗe teddungal pooli leydi Égypte keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten ko fati banggue Farba Ngom mo ganduɗa kedditiɗo toon to ñiɓirde mum to dumbanoɗo ɗum ko caggal walande nde Cour suprême yamirno kay walande ɓe keeɓi wellitare mabɓe kanko e Dahirou Sarr hayso tawi woni koye dow sardi ko nden noon kanko Farba Ngom o hedditi toon caggal jaltal Yacine Fall jagoɗo ñawoje o hollitino wonande Farba nanguira ko jogaɗi ɗum téléphone aji ɗiɗi ɗin téléphone aji ne waɗi en jokkodire nder leydi ndi Sénégal ha e bowal leydi Sénégal kala kono kadi ene tawe hen haalaji goɗɗi no fewi kono ɗum ko noon procureur fonno tigui yaltude oɗon fannu hanki noon kanko Farba toon to parquet mo fonno hoccodirde e procureur ɓattiɗo tribunal de Dakar kono noon ɓe koccodirani kono préfet o accitima o faati toon to ñiɓirde makko kono haydara kam o rewraka e oɗon sifa jeeyi sababu noon wasdemo rewrede ɗum kanko Farba hande omo jogui wutte makko teddungal to banggue sarɗi yankagal kono ɗo sakama andaka taw beele holko jogori fadde mo hen ko fate banggue o tuma mo tumɗa o ko waɗa ɗum ko noon denowo kaso biyeteɗo Abdoulaye Aziza Gueye on noon oɗo saaha jaggama hen kono noon woni koye contrôle judiciaire ko fate banggue oɗon fanno keddorɗen koye leydi ndi Sénégal garten koye ñalawma mo alda e jayindeli ɗum noon SEDEP holliti woni tan SEDEP se holliti metti mum fade sardiyanke Cheikh Bara Ndiaye ɗum ko caggal nde holliti on ñalawma wonno koye 2024 mo on ñalawma wonandema SEDEP se nodduno ko alda e yaltinde jayɗeli on ñalawma o holliti wonno caggal on ñalawma ko Farba Ngom wonande noon ɓen ardiɓe ngal cetal ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliti maɓe naw wonande Bara Ndiaye e law Cheikh Bara Ndiaye e lawol caggal ko haali ko heɓani hen ko laaɓi hay seeɗa garten koye Pape Malick Ndour gonnoɗo jaagoɗo jeunesse taw koye laamu Macky Sall goto e terɗe jaggue mawɗe e APR mo ganduɗa ene jofono peɗeli ko fate banggue wonande koppareji jonde taw koye Prodac ha ganduɗa waɗana Diaw o caggal noon waɗana Diaw ko wona ɗum ko noon suudu tuma ndu ma arte dossier makko ñande nogas e goho ko nden wo andata beele wellitare ha laaɓa walla holko jomum jogori rewrede taw koye dow oɗon sifa jahaten ko ha toon to wendu bosiyaɓe taw yen toon fedde yumma almuɓe fedde yumma almuɓe wowi wadde e kala saaha ene heewi kay suɓade goto e galleji he taw ko ɓen yaadiɓe fedde yumma almuɓe ɓen yaadiɓe duusoɓe fedde yumma almuɓe guila ummi taw kadi koye terɗe fedde yumma almuɓe ɓe jeeya tigui rigui moni hen kala ene yiiɗa waɗande sukaɓe almuɓe teddungal hawrata koye alhamisaji he nde sukaɓe almuɓe lotete ha laaɓa garan bertane leece cooɗo ha joguimen laaɓa jafene bottari bandi fayida ɓattine ñammine ha kaara hande o noon fedde yumma almuɓe toon to wendu bosiyaɓe yeehi toon to galle sebornaɓe ko toon hande ɓe caggini barmeji mabɓe ɓe bismi noon sukaɓe almuɓe ma artan men hen yumma almuɓe sohna Aminata Guissé toon to wendu bosiyaɓe e hande hamin ɗo e galle sebornaɓe e ballal Allah e ballal hande ko Padiagnel waɗi nomin mbaɗanno ni nomin gowno wadde ni hande hamono waɗa ɗum min defaniɗo almuɓe bottari bandi fayida hande noon min mbaɗi ko bottari maaro e liɗɗi ewa min mbaɗi kadi ko barmiji ɗiɗi e machallah bandiraɓe ɓe foof kadi gaari hen ɗum noon emin beltinima Allah mbaɗo ero noon kala debbo to woni yo won yummun almuɓe kala debbo to woni yo won yummun almuɓe kala e saahaji e guure kewdiɗe goto foof yo waɗir hono dani enen foof gummanoɗen almuɓeɓe ballenɓe e ñamde e lotade eto waali eno ñalliri eywa bisimilla ko ɗum de tan woni fandare meɗen ɗum noon en ñaguima Allah yo yaaru yeeso
Hadja Fa Diagnel nen ɗo dari min namdo mon o yiiri ñalawma woni Hadja Fa Diagnel hono jiiruɗa won ñalawma. Assalamu aleykum rahmatullahi taala barakatuhu. Dental yumman almuɓe on calminama on juurama on beltanama ñalawma waɗi fayida machallah. ñalawma o yaari no foti yaarude kadi en fo weltare tan ko weltare tan en weltima no feewi kadde weltore gati neɗɗo kala ko mbawɗa wonde aduna sa noddi a notaka ko issema kono sa noddi a notama a ɓeydima kadi min ñaaguima Allah ɗum ɗo kala bawnuɗo fuɗɗude ɗum haade arte puɗɗude ɗum o kadi min ñaaguima Allah balɗe juɗɗe battane moƴƴe hono Sara Abdoulaye Sarr min calminima min juurimama min beltanimama gata mbiyataɗa ko perɗo laabi an mbiyataɗa ko perɗo laabi a ferni min lawol ngol ɗo lawol ngol peranɗa min ngol amin ñaagui Allah kala julɗo yo naata maggol wata ngol waɗi ɓuural no feewi ɗum e galle Sebornaɓe ceerno Adama Ba min namdimama holno jiiruɗa ñalawma hande bottari fedde yummum almumen ɗo eyyi noon gese min calmitini min joni kadi bisimilla mum e galle o min kam kon bismiroɓe kadi fof gueɗe feewi mbaɗi fayida kadi ala foof ko manki hen ko juraɗo golle ñalawma o ne feewi no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi kadi almuɓe notima min kawmin wonno min meeɗen hawriden sina hannde wona hawra koye dayi kono hannde min joni beele men no feewi no feewi no feewi min jurata tan yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina batten ɗe wonande kadi ko watti ɗo ko baraji mum hay goto andani fof wallahi min betti hen no feewi no feewi no feewi wona seeɗa oɗo ko ɓiɗɗo koye almuɓe ceerno Djibel Gallo Jeeya o haalane en kankone holno yiiri beelema o kadi holno yiiri no jiɗɗen yuɓɓinirde ɗum ɗo ni koye radio direct. Aleykum salam min calmini no feewi kadi min juurima kadi min calmini kadi woɓɓe ɗum ɓe ene kam ko hannde en premier amen yiide wonni e machallah min jii hen tan ko weltare kadi amin nduno kadi woɓɓe ɗum ɓe ɗum ñiiɓoto nde ɗum yarata yeeso saabu ko ballal mawgal hamin belti hen no feewi no ceerno wiirimi min garde mairie e netare min jooɗo min ƴeewa no ɗum wayi mataw hannde ko hannde Allah timmini minen emin gar teɗugal mawgal ko ñalawma fedde yumma almuɓe tan to wendu bosiyaɓe e kala saaɓe kewi suɓaɗe ñalawma alhamisa ɓe gadda sukaɓe almuɓe kala ɓe loota ɗumen ɓe coda ɗumen leecce e comci kame paɗe kala kono kadi ɓe defan ɗumen bottaji baɗɗe fayida taw ko bottaji ɗe ganduɗa wowi wanne ɗum tan ko yimɓe mawɓe ɓe ganduɗa gara teddinire ɗum ɓen sukaɓe almuɓe teddinire ɗum ñaama kaara hayso jiyani jinnaɓe men kattata ko jinnaɓe men natta wurde bourwore walla natta wurde gottine almudo taw kadi wottinde almudo nde bottari bandi fayida moni kala ene yiito en jaam e ɓuural e kisal yumma almuɓe noon erima kala debbo ɗo woni yo tinno wona yumma almuɓe e kala saaha yo def ko heewi nodda sukaɓe almuɓe looto ha laaɓa ñammin ɗumen ha dediɗi keewa ko jaam tan e ɓuural yiyete en guila fedde yumma almuɓe ummi ɓe koliti kamɓene ala koɓe jiihen tan so wona jaam e ɓuural e kisal ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulara e nder guenidi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie kene tolno e coopératif uji nogasa taw ko pelle rewɓe remoɓe taweteɓe e nder diwan Rosso mo Mauritanie hanki o ɓe jooɗima lulde balɗe ɗiɗi hakkude mabɓe catala fedde gotago windere taw koye fannu ndema ene wondi kadi fedde ndema honone kadi to fedde ndema jokkodirde e laamu leydi Mauritanie ɗum noon ko yidde wallide ɗen pelle ha jomena mbawa tigui darnude ndemali mumen ko fate banggue yoga e lugguimaji e ko nandi hen kala gam darnandeɓe kaɓirɗe kese ko wayno intelligence artificielle to banggue rende ndema ka e banggue kadi wonande gueɗe kewɗe batteɗe ɗin fannuji kala ha ndema ka ɓuuri wawde yencude no feewi gartaten koye catal tambigal guura windere woni FAO ɓe jaltini cimtol mabɓe ɓe kolliti teskama e nder leydi Mauritanie hitande mayna nde ha daroɗe nde hitande heeguene tawe yoga e nokkuji taw kadi ganduɗa koto banggue sukaɓe kala temedere sappo e ɗiɗi piccal jeenayyi suka duuɓi joyyi fayi less woni hen ni ne kawra e ladiala woni hen kadi ne tampi no feewi ha birɗe ɗeɓi yaltude no feewi taw ko heegue jeeyi oɗona sababu ɓe kolliti noon maɓe ɓeydu hen darde no feewi kono kadi ɓe kolliti laamu ngu ne waɗi hen darde mawde no feewi beele kadi haɓade ɗeɗene gueɗe ko fate banggue gueɗe ngakkugol Haroundou Diagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie holliti hitande 2025 mayde ɗo henne tan ɓe nanggui kene tolno
ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi tonnes taw ko produit mo happumum gasi ɓe jaltini ɗuma koye jeereji leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe jalti ken toon ujunnaje nayyi e temettete capanɗe joyi lawol ngam guilay magasin uji e boutique aji e kirsirɗi ha e boulangerie uji kala ngam jogade cellal ɓalli yimɓe ko ñamata ko e ko jarata ko kala beele ɓuura wonde e kisala ɓogge dow jeeri tonne kadi ko oto goto woni mo police nangi toon ono to noon tawa e nder mum ko cannabis noon ko drogue kewɗo sembe wiyete noon on goto nde nanga wadda e leskoji noon rewida ha on mo tumda on kañum ne nanga kamɓe kala ɓe ɓenninama to parquet ko hanki onon ɓe nanga kono ɗo sa leskoji ene jokki e oɗon sifa ngam haɓade ɗe ɗaynoje kame alcool e nder on diwan kala on biyeteɗo Zamrouk woni tan Zarouk woni inde makko on noon jeeya koye avocat ji Mohamed Wuldu Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie o holliti noon koye hello makko Facebook o holliti walande client makko ene tampi no feewi elleni ko jiɗɗo tigui wofɗude ngam wayde ɗum walande musalla mawɗo no feewi kono kadi ne haɗa noddirguel ngam jokkodirde eɓe foti jokkodirde ɓe kala mumen Almourabit Wuldu benahi o toɗɗama hanki o e batu jagorɗe oɗo saaha o woni directeur général port autonome de amitié de Nouakchott hande o kanko woni gardiɗo oɗon port ko hanki o toɗɗa e batu jagorɗe toon to galle lamorgo ngo jeheten ko toon to leydi Mali armée leydi Mali koninkoɓe ɓe faama taw on communiqué yaltinum ko état major général armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe mbaɗi opération kewɗo sembe no feewi ñande 13 heccianki o nduɗo henna lewru ndu gonɗen sara e nder région mo Kulikoro taw kadi koye secteur mo Banamba taw waɗani wuuro ngo mbiyata CBT noon tawete koye région de Kulikoro ko toon mbaɗi fiyande mabɓe ɓe kolliti ɓe nderguiti toon base ɓen koninkoɓe joguitiɓe armée ji kono kadi ɓe nderguiti pick-up goto mo ganduɗa onne kadi ko pick-up ene tumano jolno hen ko yinnoɓe kay fewjoyde woni uddere walla won e gueɗe paɗiɗon fannuji kala général Assimi Goïta ko hoorejo leydi Mali o holliti hanki o laamu leydi ndi yaltini ken tolno e 130 milliards ɗum noon koye koppareje franc CFA ngam hesɗitinde yo gayduɗe lycée ji e darnude duuɗe kewɗe ngam ƴellidde jangguina leydi ndi ken tolno e 26 lycée ordinaire ma mbaw tigui darnede taw hen lycée ji ɗiɗi ko lycée d'excellence taw ene wawa yuɓɓinede no fewi hen lycée ji jeenayya ko lycée ji tan taw ko spécial sukaɓe rewɓe ngam ngarɗinde jangde mabɓe ɗeɗen gueɗe kala ken tolno e 22 établissement ko fati scolaire ma waw hesɗitinede taw koye nder leydi ndi kala taw kadi koye sifaji bawɗi ƴellidde ko fati e banggue wonande jangde leydi ndi ha ɓuura kadi wawde yarude yeeso jeheten ka toon to ñorodi Sahel wonande oto mo ganduɗa on noon livranno ko médicament ji woni matériel médicament ji ɗum noon ko toon to lawol hakkude Kati e Kaye ko toon on oto bifta e nder localité mo Sadio La toyta danejo kono kadi immatriculation mum AZ 3911 MD o fano ko toon to Bamako ken tolnande balɗe tati on oto o yiyaka ten kadi wonɓe ɓe jiyaka ni andaka noon hol fotɓe bifta deɓe ala kala ceetiɗo taw koye dow oɗon sifa kala muɗɗuma jeheten ko toon to lycée mo Bema toon kadi bifta toon ko goto e directeur gardiɗo on ɗum suudu jangguirdu woni on biyeteɗo Salifa sumbum mo on noon ko biftaɗo haɗo hen suwa taw ɗaccede biftimo noon ko ɓen joguitiɓe armée ji ko wona ɗum ko noon école aji kewɗi koko guddi e nder diwan o jangguinoɓe hewɓe wonɓe toon kolliti caɗele ɗe ɓe jogui ɗo kono kadi hewɓe kolliti uddere wonde toon gam ngakkugol connexion et raison e caɗele hande taweteɗe e nder diwan mo ñorodi Sahel gam teskede wonande joguitiɓe armée ji ene kewi e nder fallide no fewi ha ganduɗa telƴini yangaraji kewɗi e nder diwan kala journaliste malinajo
biyeteɗo Mamadou Soumare ko on rutte jomum hanki o toon to Rabat e nder appartement makko kanko noon yano ko reportage ko fati banggue Coupe d'Afrique des Nations andaka noon ko jeeyi sababu mayde makko to Rabat koye suudu makko tawa omo wasi fittanu makko ko jaydenke keptinaɗo no feewi e nder leydi Mali neldamo duwawa nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo toon to Guinée Conakry yogay syndicat ji jaydiyankoɓe bindi ɓatake faade hoorejo leydi ndi woni général Mamadi Doumbouya ɓe kolliti noon caɗele ɗe ɓe guure nder leydi Guinée ɗi caɗele ɗe ne ɓurti no feewi wonande kay ɓen jaydiyankoɓe nangateɓe bifteteɓe ko wayno Habib Marwan Camara taweteɗo e kaso andaka ni to Dumba ko wayno jayɗeli kewɗi kay guddaɗi hen taw kala ala hen ko laaɓi ceer so wona ŋañalde kala muɗum beele kadi e gueɗe kala deftine lawol ko wona ɗum ko noon jonde mawde heɓanade piilungal lefol laamu wonande général Mamadi Doumbouya jogori latade ko 17 janvier toon to stade mo Lassana Conté e nder Conakry e hoore mum kene tolno noon e hooreɓe leyɗele kewɗe kay ene teska ma tawtere on ñalawma leydi Guinée jiyama e listimo États-Unis d'Amérique yaltini ngam yewde visa ji ɓen ɗannotoɓe yahoɓe jooɗoya toon walla liggotoɓe so wona tan taw ko yahoɓe jillu visite walla taw ko nelaɓe toon ne jaaha tan balɗe daɓɓe ne garta 75 leydi e nder aduna o kala woni hen kewɗe ko leyɗele Afrique Guinée Conakry ene ɗeɗon leyɗele ɓen nden yowre noon fuɗɗoto ko 21 nduɗo hen lewru do gonɗen Burkina Faso caggal nde ɓe elmina Coupe d'Afrique de la Nation toon to leydi Maroc wonande kay jagorɗo coftoɓal leydi kamine wondi kadi fédération football mo leydi Burkina Faso ɓe ndiwi entraîneur o kame équipe muɗum équipe technique o kala oɗo saha diwama ha laaɓi o saha noon ko hesɓe ɓe goni e ƴewde beele ene mbawa kay wurtinde o équipe mo ganduɗa Burkina Faso e kala saha so yeehi ene yaawi teɓɓitade no fewi ndiɗen kuɓeri to Nigéria ko ɗiɗo nanga ɓen noon jahanno ko kaso salminoyde dumbaɗo toon to kaso mo mbiyata Akkouré on noon tawete ko nder état mo donda ɗum noon ɓe kamɓe ɗiɗo hen goto wiye ko Ishaga Jimul goɗɗo wiyete ko Johnny Feere Yaro kamɓe ɗiɗo kala ɓe nangi noon ko tomate fraise ko ɓe eeɓi ɗum ɓe lombi toon drogue ha heewi ɓe ƴambi ɗum ombugol sa yi a wawata andude kono noon ɓen renoɓe kaso ɓe mbawi yitude on drogue ɗo waɗa to kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbiyama teɓɓe tawtoyi on moɓe calminoyanno toon to nder kaso to hen to leydi Benin caggal kuddata mo laataki bannoɗo jeeɗiɗi lewru décembre 2025 on sarɗiyanke mo démocratie poɓɓannoɗo ɓen wannoɓe on kuddata on biteɗo Soumaïla Sunno Bukki hanki darima yeeso suudu ñawore makko noon destinama ha 24 lewru février ko nde o andata no foti o lelato e kaso ko nanguiɗa ko o nangano ko guila 23 lewru décembre o wedda e nder kaso to leydi Ghana wonande ko fati douane holliri tetti conteneur uji ɗiɗi capanɗe nayyi koyngal woni 40 pieds ene nder muɗum noon kene fotta wonde million ngaji ɗiɗi 25 million taw ko foɗɗere poɗɗe kaɗaɗe yeyede ko wayno contrefaçon ɗum woni ko tetta hen ɗum noon koto port noko mbiyata Takorodi port Takorodi ko toon ɗum tetta ɗum noon kam fala waɗa e kayitaji tan ko woni toon ko ventilateur uji woni e nder ɗin carton ngaji kono noon tawa ko ɗen poɗɗe goni hen o saha noon enquête aji kewɗi ene jokki hen to leydi Cameroun ko 14 neɗɗo hanki o mbara ene hen rewɓe sowiɓe ɓikkon tokoson e worɓe ko ɓen mbara to nokku biyeteɗo giɗa ɗo won wuuro noon tawete koye séparatiste en diwan anglophone sanga 5 heures subaka ko nden worɓe jogitiɓe naate guure kewɗe ɓe lepti hewɓe noon ɓe mbari hen hewɓe duppi toon ko ɓeje kewɗe no fewi oɗo saha noon hewɓe finaɓe tan koliti hen metti mumen mawɗe no fewi ko fate ɗe fitinaji baɗɗi toon to giɗaɗo gon wuuro hewɓe mbarama e sukaɓe taw kadi koye nden fiyande wande toon ɗum ko hanki o Uganda hande o woni sumgoji hoorejo leydi yaago ene wondi kadi sarɗi yankoji kono ɓuuri hen mantina tan ko hoorejo leydi laami leydi ndi ken tolno e duuɓi 40 Museveni weeri ne wondi kadi
e Bobi Wine mo ganduɗa ko suka jiɗɗo tettude leydi ndi connexion internet kala muma ko kuppa kono hande onon nden kay kisal ɓeydam banggue ɗiɗi kala wonande kay saruji blende wotoji blende gal koko jaltina e bangeji ɗi kala paɗen ko toon to Iran seppoji gulɗi jaw bannoɗi toon ha mayɗele kewi hen Donald Trump erima dartingol e mayɗeli walla kanko waɗa ko foti wadde ko aɗen ko leydi Chine kañum nene futini guite ene ndaara oɗo saha rende kañumne ndimago mumum e leydi Iran nde tawno ko ɓuuri hewde ene ƴogoya toon ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o place mawɗo to Tehran yuɓɓina toon ko jenayse wonande ɓen police joguiɓe nden kay kisal leydi ndi waraɓe maɓe gon temedere ko hanki wonno jenayse mabɓe kono teskama kam moɓodiri ɗe ene gusti no fotiri kala hayso wiyama ko million ngaji kam jippoto beele kay wawde libde goɗo hen laamu république islamique du Iran ko waɗa ɗum ko noon internet kala mum koko kuppa satellite aji kesiɗi Amérique yinno wallidde ɓesguji leydi ndi ha mbawa dañde connexion beele jokka moɓodiri men beele liiɓa nguɗo hen laamu ɗum kala wonande o saaha Iran derguiti ɗum ha laaɓi Venezuela caggal nanggal horejo leydi mum woni Nicolas Maduro kame joom suudu muɗum hanki o téléphone jokkodiral hakkude Rodrigo woni horejo leydi par intérim hakkude mum e Donald Trump jokkodiri e téléphone ngam ɓeydude jokkodiral beele kadi oɗo saaha wonande Amérique walla Venezuela ha yalta e caɗele mum kala ko fate duunde nde ɓe mbiyata Groenland ngo ganduɗa ko duunde tawetede e nder Denmark nde duunde Donald Trump jogui fandare ko tettude nde duunde nde ganduɗa yimɓe ne ɓeyda nden kay kisal leyɗele mumen ko waɗa ɗum ko noon Europe salima ɗum ha memi leydi pooɗi nduure gonɗo no o saamo gonɗen caɗele taweteɗe hakkude Amérique kame Europe ko fate nde duunde nde ganduɗa Donald Trump holliti koko tettata ndeɗon duunde Ukraine Emmanuel Macron hoore France holliti hande o ɓe totti tiruji ɗiɗi ko fate armée leydi Ukraine beele kadi ƴetta renseignement fade janguji giwoji toon to leydi Russie tawne faya e nder leydi Ukraine ɗum noon ken tolno 34 leydi wallidiɓe Ukraine ma jaltin financement ji temedere dow temedere ngam wallidde Ukraine ko fate dow oɗon fannu to endo ko ñiiwa ganduɗa finnuba no feewi jeeyi sababu yoɓade pittali nogase ɗiɗo neɗɗo taw koye wuuro wirengo jahorɗo ene tawe nder leydi ndi police noon moɓodiri kono mum ngam yiiladeɓe kono ɗo saaha koɓe ɗon koɓe yitude trace mabba hewɓe noon dañi gañade hen ene gonde musallaji kewɗi no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to kalallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena